Bismillah mon e ayawo fulful. Ndendori TV ko Abbas Malal Abbas. Gomu ngotadu Ibrahima kan katanti leñol. On jarama. Bandiraɓe fulɓe mi salmini on ɗo mbawɗon wonde fof haalta mon ɗo min Abbas Malal Abbas Diallo Ndendori TV wondude Badal Ibrahima kan leñol goto ma hen yereya. Hande gonduɗen ɗo wayi Aboubakry Kanté gandiraɗo mana ngana harmaɗa Pullo Kanté gonɗo ɗo e leydi wiyetendi Luwa Bara walla mbiyen Luwa e dande maayo France no Ibrahima Kane heeɗi ko neɗɗo mo ganduɗa onon fo ɗon gandi ɗum o ari ɗo e leydi he gila duuɓi ɓennuɗe seeɗa ko cukalel wona ancien ji ɗi kono gurdam makko foof min wat gandume makko o waɗi ɗum mana ngana harmaɗa ko leñol ngol o tojji omo waɗa guitare o waɗi théâtre uji omono yaltini l'école gorol l'école ngol wiyete mana ko joɓade aduna ko noon de e puis kadi ko neɗɗo mo ganduɗa haɗa waɗi ɗo kadi mogoji théâtre uji o jangguini pulaar o waɗi foof ɗum noon ko kanko hewnonode yimɓeɓe omo namdo ɗumen omo hol gurdame mumen hande daaro o ari e dingalal Ndendori TV jinmi yewtidde makko saabu yimɓe hewɓe enen donki andude hol kanko o jeeya ko weyndu bosiyaɓe ko hedde mana ganduɗa hoore maɗa Ndendori mi jeeya Ndendori seeɗa koye damka ɗum noon Aboubakry Kanté yimɓeɓe eɓe jiɗi andude holade min jinmi ko kalna yimɓeɓe seeɗa holade d'abord. Ceerno Abbas Malal Abbas mo Ndendori TV haalde hoore mum noon wonde ko weeɓani no feewi jimmini tan enen mbiyeten ko Aboubakry Kanté no mbiɗa ni ɓurɗo andirede Pullo Kanté haali gueɗe kewɗe nde neɗɗo waɗi ko fate mogoji ko fate wadde leppi e ko fate affaire janguinde pulaar min komi jannginowo pulaar tan somi yiɗi mi wiya komi jiɗɗo leñol ngol tan min ko yarli karam tan e leñol ngol ɗum ɗon koye ƴiƴamam woni e to bange so tawi ko to bange pulaar mi garimi janngude pulaar alkulalam gadnal ko 1978 komi cukalel kono gila on saha puɗɗimi janngude pulaar en mbawa jurnade hen no feewi kono nde Allah adimi ɗo e leydi ndi no mbiɗa ni mi garmi leydi he nde komi cukalel kono noon Allah waɗi jinmi legganade tan ko leñol ngol ɗum noon koye ƴiƴam wonata en mbaɗi leppi ayaw en jangi guitare ɗo gonɗen ɗo eɗen mbawi hodde guitare kala lefol ngol mbaɗɗen ko enen koɗanta koye men e lefol joɓade aduna ngol kadi ko enen bindi ɗum ko enen jimi ngol so tawi kadi eɗen jogui namde tawi ko namdal par namdal e on saaha eyi ko noon ɗo joni en paami kanko Aboubakry Kanté no wirni ɗo waɗɗo leydi ko cukalel on wawno wonde yeye no mawɓe mbiyata mi tawi o badaɓe seeɗa haɓɓude mana karawat kono haɗaɗi o yejjitani pulawu ngu an guitare jannguɗa ɗum ko ɗo e leydi France walla jannguɗa ɗum ko gila Afrique e holno janguirɗa ɗum guitare jangumi ɗum ɗo koye leydi ndi kono woni asli mum to Afrique to ɓoɗo hoɗanno ko wiyete moola ɓoɗo hoɗanno ko wiyete moola nde garmi ɗo e leydi ndi noon jangumi guitare cuurmi guitare mboɗo waɗa hen bitikol men nde wonno kala ko neɗɗo yiɗi ene hasi wawa ɗum ɓoɗo wonduno ɗo e mownam goto watti ko yimɓeɓe no mbiya an o woni ɓoccode ɗo jiiɗa ɗum fof nene rondi guitoral mum ene fiya oɗo mataw wona ɗanngal adi ɗum kono noon wonno on ko pinɗo alhamdulillahi omo andi ko gollanmi ko bonnani e gollam hay batte o wi ɗum kanko wona haali makko sinno de oɗo wasanno gollude walla oɗo waɗanno kene ɓooñi ɗum ɗo no latere kono noon kanko no o walli kam e on saaha noon janggumi guitare ko ɗo e leydi he mboɗo wadda hen ha kam mbawmi kam hoɗande kooram ko jiɗmi ko ɗum ɗon waɗi fayida saabu leppima lefol ma biyetengol joɓade aduna ngol ganduɗa ngol yalti radio fondu ngol yalti radio hayre lawol radio matam e kala radio ji men gonɗi Afrique ɗi mboɗo andi kay ngol jogorani haɗon ngol fayi ngol ari e Ndendori TV mi wasa jiɗi Ndendori TV ngol fayi manam ko teyata ngol joni yaɗo ha BBC wona so Allah jaaɓi
bandiraɓe ɓe paami ɗum a waɗi kadi mogoji théâtre uji ɗi jaltinoɗo Sambo woni Demba a waɗi nomo ndi e nder free box yimɓe hewɓe daarima beltima e makko on ɗum ɗon aɗa jogui toujours wadde ko way noon walla ka dartinde walla hol caɗele tagɗe on mana dartinde walla ko ka bayliɗo aɗa faati banggue goɗɗo enen fof eɗen gandi fulɓe no mbayi so tawi en ƴettiɗo hunde fulɓe kewi ton ko dir kono eɗen gandi no ɓe yelnirta min noon mi ƴettide yimɓe hewɓe kono ha hande wonno ɗum koye ɗiɗe mum woni so jomumen jeehi tan woɓɓe gara tawtami ɗon so ɓenne jeehi goppami ɗon min komi jaaɗo lefol Sambo won Demba min jogui ɗo ko goom min mbaɗi hen lefol Sambo won Demba goo e ɗiɗi e tati ha yetti nayyi hangol gasi min mbaɗi lefol gongol ne wiye Cillel kono noon no gandirɗa ni bon hande kam koko darti e min noon to banggam tan to fodde leppi ɗi mbaɗanmi eɗen kirli lefol gongol koye laawol ngol woni ha sinno kam en cuwa taw yaltingol koye laawol ngol woni hawnaki ɗo henna e mayude hitande nde walla darorde hitande faade arde so Allah jaaɓi ma en jii lefol gongol tawa ngol woni miñum yooɓaari leñol. D'accord. Ok ɗo joni an Abahil Kanté Pullo Kanté ko mbatta ko fof e jooɓaari aduna ngol e o goɗon mogo théâtre mo mbaɗɗono yimɓe ɓe naati ngol naati jeere yimɓe ɓe coodi walla coodani walla hono kewɗen wadde ni tan a yaltina deftere tan walla jaltina tan lefol saha fo woɗo garɗo wima holto kasdan woni walla holto ɗumnaji mum woni a dañemagol kalis a heewi cikkuɗ lefol ngol mi ferima e maggol ferima e maggol bisimilla sabu mbanmi ngol ko studio tigi wona mere mi waɗani ngol tan e nder suudu mi waɗa e maggol kalis kono so tawi en jiiɗi mbiyen lefol ngol ɓurɗen tan ko hokkirde ngol nde wonno mi hawrani yimɓe mbiya min keɗima lefol ma woro ko ngol ɗo waɗi fayida tinno jokku golle e kono noon lefol peral ngol mbaɗa ngol haalis so tawi neɗɗo ene jokka golle ɓayde kadi ngol moƴƴi wiyama waɗi fayida so jomumen coodi ko nden an dañata jokkude golle mbaɗa andi kam ngol heɗama e aduna hen no fewi kono kam to banggam tan min ko yalte am tan ko ngol yaha ko ngol hokka ɓuri ko ngol sooda heddi noon bon hande no mbiyeten ni piratage walla goɗɗum goɗɗo ne wawi yiide ngol taw ko jeeyowo koppito hen ha heewa ɗum mi yii ɗum wonayi yeeyde ɗum ne kadi simminam kono ɗum ne kadi min koɗo yarliti ala caɗele mbaɗanmi lefol ngol ko leñol ngol nde wonno mbaɗa andi wonko woni nder en nafa ko mbiɗa ko noon simminama kamen mbahade ɗum par ce que cukkeli wi simminam mi haala ɗo en dartol seeɗa Ibrahima Kane wi omo waɗi jimol gorol o meeɗi yaade mana ganduɗa hoore maɗe Dakar o wari pompier o tawi ɗon kaset makko waajoni yeey kasetaji makko joni noon o yetti o wi waajo kaset o no foti waajo wi kaset o somi jumani wimo temennayyi o wi kaw ustu o wi ala ana anda valeur o wi oɗo kaset hay sinno o wi appliqué haalis o wi aɗa jimmoɗo Ibrahima Kane wi mi anda o wi oɗo karandini Ibrahima Kane o wi ɗum ɗon noon sa yiyama kaset temennayyi kaw poɗɗa ko sodde sabu ko onon mbari leñol ngol Ibrahima Kane wi kanko ɓe onon mbari leñol ngol mimi yamirani mbiya yetti kaseta a ƴetti kaseta mba waɗi pirade aɗa yeeya min mi ari hen gon namdoma mbiya ko minen mbari leñol Ibrahima ha hande mbiyani ko min woni kandini deƴƴi lawol mum ɗum woni anne hoto mbaɗa o annene mboɗa andi tawɗa mana kasata ma mbaɗa pirade de aɓen jaɗa lawol ɗum noon foof koye ligganali leñol sen ɓenni ɗon ceerno Abahil Kanté ko kalɗa ko fof min paami ɗo joni banggue so duttima e banggue téléma Freebox mboɗo wawi wiide min mi naati nder Freebox mi meeɗa yiide hen hono yewtere ma nde jiimi hen ko yaltinoɓe hen mariage uji mumen ko ɗum min jogui walla yaltinoɓe hen mana inde suka mumen ko ɗum min jogui walla saaha yaltinoɓe kasiraji ɓoyɗi yimoɓe mbaɗi hen kay ɗum koye pinal meɗen kono yaltude tan cosa tan caari jakka aɗa hucciti hen en direct leƴƴi bandiraɓe men leƴƴi goɗɗi ɗi mi yi ɗum kamɓe mandinkoɓe e kamɓe mana safalɓe kamɓe enji eko way noon jaltini hen diine jaltini te ni ɗi min jogui fof eɗen mbawi wadde hono koɓe mbaɗata ko saabu ɗum ɗo namdi tan ko pellital kadi ko mbiɗa ko e yarlitake an ɗo joni ko mbaɗɗa ko machallah darama no moƴƴi moƴƴi yimɓe mbatti yaade hen
sabu mi yi temede ndaare hen kadi lefol mango so nokki may magol mi yi ni yimbe mana hande yidde ƴettu lefol ngol ene mbattangol deftere eyi mbattangol deftere sabu ɓe wi ɓe jii nafoore ene e maggol ngol jogori ko nangede ngol windite ngol watte deftere an kam ko hen gonɗa joni affaire caali jakka joni holno mijoɗa ɗum kadi yi hen caali jakka ko ɓamtare aɗa jogori continue walla won yimɓe wonɓe caggal ene garani mballuma walla liggotoɗa ɗum ko par goom walla holno affaire waɗi caali jakka fuɗɗori andi kala kene arabo ka Allah kono fuɗɗori ni kadi neɗɗo hanani ubbude ɓe fuɗɗodi minen ko noon mbasino jomumen jaari caggal kam caali jakka fuɗɗoriɗi ko mino e biyeteɗo Samba Sara min ƴeewi wonde ene fota wonde so tawi min mbaɗi télé ene wawi yeeɓede taw ko en direct ɗum puɗɗiɗo noon ma taw kamɓe ɗum yahani no feewi ɓe jaafiri caggal min continue kadi guinnumi ɗum mbimi ɗum caali jakka fuɗɗorto ko ɓe piɗo ndaara tato ndaara hankadine ha ariɗo caali jakka sa yi mi inni ɗum caali jakka kala ganduɗo caali jakka ene andi holko woni jakka yewtete mum ko jewte fuutankoje kadi ko jewte nafooje e ɗeɗo télé ɗe mbaɗɗen noon biyeteɗe caali jakka general men caali jakka no mbiɗa ni ko matériel hasinno ko piti korlel ken fuɗɗotoɓe joguiɗen tan ko caméra men e lampaji men ko enen pilmanta koye men ko enen kucciti e rendo ngo kadi no mbiɗa ni en joɓaka hen hay batte mbaɗuɗen tan ko beele leñol ngol ene daña ɓe haalde beele leñol ngol kadi ene haalda wooda ɗoɓe juɓɓini peeje mabɓe wooda ɗoɓe kawri e nde wonno eɗen gandi leñol ngol en satta ɗum ɗon hawnaki Allah e wonde moƴƴo ɗum ɓuura ɗo kono hande kam fodde ko joguiɗen ko fodde miijoji men ɓe ma en mbaddu hen kam dañen haaldude e leñol ngol kadi mo jiiɗen bandiraɗo mo ganduɗa hoorema ene wawi addande leñol ngol nafoore foof haalda e leñol ngol ɗum woni tan fandare men e dingal men caali jakka ndeɗorti caali jakka yimɓe paami donc ko jogori yaade sabu darta par ce que sabu hannde yimɓe goni mana ganda hooremaade koye jamanu haalo jamanu communication sa nani hannde yimɓe wonko neɗɗo suusa waɗde sabu kada kada waɗa hannde yaha jam mbaɗɗa sa waɗi ɗo tattan laawol gotol jii ɗum ɗo waɗi no duuɓi hono mana gandanɗa hoorema sa namdi koyen ceerno Abdoulaye Ndiaye to Amadou Gunaare on mbaɗɗin yewtere ɗum ɗo nden ko hunde nde ganduɗa neɗɗo miijotako wiide mboɗo haala pulaar e télé walla eɗen daña sibi ko hunde nde hay goto meeɗa miijade ba murtude en goyi ha tampi mi siftorɗo Seydou Kane sa yinimo partout aron kadi yiide vidéo ji mum a faami hannde sinno kawrunoɗo koye oɗo jamanu ene hulɓini ɗum noon hannde koye aduna communication gonɗen kaalen sen kaalani en ganditaki kono an ni kam mboɗo wawi wiide hannde so mboɗo jogino prime mi ala kalis noon ko nokkuman mi rokke prime ɓurtu par ce que free box kam mboɗo wawi wiide ko caali jakka woni mana gandanɗa hoore maɗa numéro 1 ɗum noon min mbiyata ko ya jokku golle ɗe et puis sa jokki golle ɗe ma woɓɓe gar taw maɗon taw mana gandanɗa hoore maɗa affaire o dal wawa yaade no yaadni e ɗo joni mboɗo nana e nder mana caali jakka yaade limti hen goomu musidɓe ɓe ganduɗa hay somi anda ɗumen ni won hen ɓe gandum sabu Ismaïl mboƴ ko neɗɗo mo gandum te ko neɗɗo dariɗo et puis kadi aɗa haala hen Pullo Camara kadi Adama Dia kañum mboɗo andi ɗum e woɓɓe ɓeɗon joni holno liggoto ɗon kañum menne ko yarlitiɓe walla ko aroɓe tan ene gadda seeɗa walla so lewru ma yimɓe ama pour gadde yo seeɗa ɓen ko holno liggoto ɗon aɗa andi won fof ene neɗɗo goto wawa yuɓɓinde kala ko yiɗi goto moƴƴo ko Allah caali jakka ko mino huccite yimɓe ɓe ɓuɗa haalda e mumen kono gomu kalɗum mo kalɗa ɗo eɓe jogui peeje eɓe jogui kadi hay jewte ɗe min juɓɓinta so neɗɗo haalni kam yewtere yiɗi yuɓɓinde mami sakkitinoɓe min namnoɓe ko ndeɗo yewtere min jiiɗi yuɓɓinde on jaafoɗon e on saaha
min ƴeewa so tawi yewtere nde ene waawi hawrande renndo ngo walla tawi yewtere nde addoyta muskil yo man sahaa min juɓɓina yewtere nde noon jimoji ko refti hen ko kadi an mo kaldanmi o Abbas Malal Abbas joom Ndendori TV ɓoɗo waawi wiide parti mawɗo e nder caali men Jakka ko an jogii sabu yewtere nde min juɓɓitini ɗo hen minene musidɗo gooto ene wiye Abdoulaye Ndiaye to Hamadou Hunare nde yuɓɓina koɗo Ndendori TV ɗo Abbas Malal Abbas ɗo kadi wona ni eɗen joddi ɗo en mboɗa haala bandiraɓe yeeɓoɓe Ndendori TV paamon dingiral less caali men Jakka kala ko on jiyani hen to Freebox so tawi on jeehi Ndendori TV ma on taw ko yewtono e Freebox ko ena Ndendori TV nde ko noon firti ko yon paam wona min goto golloto jogimi ko goomam Abbas Malal Abbas koye hooreɓe goomu he jeeya eno wini Ismaïla Samba Nabil Mbodj e Adama Dia e Pullo Kamal eko ni likkodiranmi e oɗo goomu Samba Siley Ndiaye on ho jeeya ni likkodiranmi oɗo goomu han kam ko liggodirten ko bon aɗa faami boɗo faami banggue technique e to banggue conseil aji e foof ɗum kam amen gandi a heeɗani hen sara heddiɓe ɓeene ko hono ni tan min liggodirta heddi noon huccidde ayaw ngo wonno ɗum ɓuri welde ɗemgal ɗum kon jogiɗo heedi ko ni ɗum yaari eyyi ɗum noon jinni kadi ko andude est ce que aɗa jogui mana gandanɗa hoore maɗa eɓɓode ganduɗa saabu eɗen jogui andude leñol ngol enen eɗen mbawi wiide ko woni fof no mbiɗa ko woni fof ne woodi to heeji no mbaɗɗirɗa ñanden mana an invité Abdoulaye Ndiaye ni to Elbel haali eɗen jogui mana seeremɓe waaɓe noon eɗen jogui yummiraɓe nen ɗo ko dariɓe tinniɓe eɗen jogui mana hoore maɗa pinal fuutankagal eko way noon est ce que ɓeɗon joni a ƴeewi liggodirde mumen ko wayno mbiyen lewru foof eɗen ƴeewa mana ganda hoore maɗa babiraɗo taw ko mawɗo ko wayno Papa Seyni en nodda ɗum to caali Jakka mbiya hande yewtanni ndeɗo yewtere no puɗɗorɗa ko wayno Abdoulaye Ndiaye ni kamɓe mawɓe aɗa ninji ɗum ɗon c'est possible sa waɗi ɗum proposé est ce que maɓe gaddu ballal sabu moni fof jogui foti addude leñol en ɗo joni an mbiɗa kandi ka jarliɗo kamɓene ɓe gara ɓe jewtan yimɓe taw yimɓeɓe mbawa naftorade est ce que a fuɗɗima wadde noon walla ko miijiɗa tan koye nderna ko joɗata non ɓeɗo jogui eɓɓande nde ko ni wayi wonde jewtidmi ni e katante leñol ko wayno katante leñol en ko yimɓe mawɓe ko wayno Ismaïla Sarr en ko yimɓe mawɓe kono eɗen jogui eɓɓande nde ko ni ma en ƴeew so tawi dañama ko eɓɓo noon ko faandare joguiɗen debbo tawa ko jogotoɗo yewtere no jogortomi yewtere ni so tawi dañama tawa hande ko Pullo Kanté yewtante en suwa wonmo bismi oɗo aset paaɗo wona Pullo Kanté joɗotoɗo ko debbo tawade ko kanko ɗowata yewtere nde mo yiɗi fof ko waɗa invité ɗum ɗon eɗen jogui eɓɓande mum eɗen jogui eɓɓande noddude ko wayno toppitiɗo cellal taw ko toppitiɗo cellal so tawi en dañani kam omo wonanen jewtowo waɗanen yewtere makko tawa nden yewtere tan no woodi sen dañani ɗum kam tawa eɗen dañamo o haalana yimɓeɓe holno neɗɗo foti rentorade kene wasa addande ɗum ñabbuji ko wayno jeɓe ɗen ko wayno rentade neba men e ko wayno gueɗe kewɗe ɗum ɗon eɗen jogui eɓɓo mum eɗen jogui eɓɓo noddude ko wayno seeremɓe jewtan en tawa jewtani ceerno kaari jewtan tan ko Allah wi nelaɗo Allah wi yimɓeɓe kadi paam eɓɓoji fof eɗen jogui ɗum ɗon heddi noon yimɓe gueɓɓat tan ko gasata ko Allah gaynata koye lawol wona kono eɗen jiiɗi yaanude ɗum kam ha natta tan wonde tawa ko min tan yiyete e nder ayawo he tawa en jogui woɓɓe tawa hebloɓe jewte tawa jewte baɗɗe fayida ngam debbo ene wawi yewtidde e rewɓe ene jogui jewte ko rewɓe mbawi yewtide ɗum e rewɓe
ɗum ɗon eɗen jogii eɓɓo mum hawna e kadi eɗen ɗamini ma en dañ poɗɗo yewtan nden taw ko debbo inchallah. bandiraɓe on paami donc ko programme télévision ti kanko Pullo Kanté o jogii eno wirini fof ene jogori arde hen hande gadden joom faggudu haalana en babiraɓe hewɓe ɗo joni mana ganduɗa ko wayno Papa Seydou Sow en cikara mata ko banque yani en mbawi yaade tiriyo kalisa il faut pamne ko woni banque jargol banque wona kalne économie de yara ko mbiɗa ko e cellal e ko wayno ne ko wayno ɗum noon ko hunde wande manam Abahir Kanté a waɗnoma e wiide radio Hayre Law cikkuɗum radio fonduna yeehi toon a yewde mabɓe teɓe dañi en weltare mawde yimɓe hewɓe keɗima toon mana ganduɗa hoore maɗa jewte maɗa wiide bandiraɓe tan kala hen mana ganduɗa hoore maɗa c'est vrai banggue Ndendori TV kam c'est la première fois min e ma mbattuɗen vidéo kono woɗ vidéo ji ɗi mbannoɗa mana e caali jakka guittuɗa mana tottuɗa kam min tafti ɗum e mbayno ɓuukal Ibrahima kam wiyata ni mana watta e nder internet joni noon sa yi hande mi yiɗi yewdema ko yimɓeɓe yo gandi ko mbatta ko woto won caggal tan aɗa haala sa haali a gayni kasi hande kam ko haala ɗo ko yalti koye nder ɓunugu maɗa te so Allah jaaɓi ma en jokku saha fo mbaɗen ko way noon te kadi joɗin kadi miijo ɗo ha yeeso ko jodade e goɗon goomu ko wayno mana ganduɗa hoore maɗa Adama Diagne ko wayno ene andani ko neɗɗo ko yimi en ko wayno Ismaïla ko wayno Pullo mana ganduɗa hoore maɗa Camara en jodde mon foof adda hen miijo muɗum yimɓe mbaɗa mana vidéo moƴƴo vidéo o monte waɗe e nder mana guesa ñambaɗa yimɓe mbawa kutora ɗum noon Abahir Kanté joni jimmi mana ganduɗa hoore maɗa ko yewtere men ari ha ɗo hande holko mbasiɗa leñol ngol kamɓe wonɓe ɗo wiye eɓe ɓeɗon kamɓe kam holko kalda e mabɓe basimo towmi leñol ngol so tawi neɗɗo wi tan wooda ko wirti ɗum ɓenna nde o heftoyto ɗum taw mo wiyano ƴeewo kañum fewtima hen kadi ɓuri wasi o leñol ngol neɗɗo ɗo wawi wonde fof so tawi tan o waasi pinal makko ne wayno o waasi fof ni neɗɗo to mbawɗa wonde fof yiɗ hoorema nde jiɗɗa hoorema fof ɗo gonɗa ɗo ɗo koɗiɗa ɗo ɓen ne jiɗete ɓe jiɗirtoma noon ko fodde ko jiɗɗa hoorema nde onon hokka yeru tan so tawi ñantima ñantugal waɗeɓe e nder waɗeɓe ɓe noddima tan Ceerno Abbas mbima hande amin mbanma invité mariage amen a yeehi toon a fi karawaɗe ma sa yeehi ma taw toon ɓeddiɓe ne tuuta kadi ɓe jeeɓata so tawi noon a waɗi wutte ma a ari maɓe gandu kam o ardi koye culture mum kamɓe fof men yani eyyi bon culture haɗata neɗɗo yaade mbasitomi yimɓeɓe tan ko yoɓe tinno kala ko kewi yo jomum en haade mum wiide ala yo yaaha yurno yiya so tawi ene moƴƴi yaata hen so tawi kadi moƴƴani taw ko kañum yiiri guite mum wasata tan wiide ala ko refti hen ko Allah jarama Ndendori TV mo Abbas Malal Abbas aɗa heewi haalandemi noon musidɗo goto min jiidirani kono boɗo nana haala ma e makko no fewi kadi boɗo yeeɓa vidéo ji makko kalata e foof oɗo biyeteɗo Amadou Sy gonɗo RTS Matam boɗo wiyamo tan kanko Amadou Sy so tawi a yeeɓi Ndendori TV mbo andi kadi ka jeeɓowo ɗum min calminima min juurimama paama kadi Abbas Malal Abbas ene haala ma no fewi kadi amin battuma e nder goomu he ene wayno hande par ce que enen fof ndendi golle ndendi liggey amin jarno noon Abbas Malal Abbas nde wonno Freebox momin mbaɗata o haali tan koye France kadi hay kata France wona mon fof jogui kono so loowi ɗum e guese Jambala ko noon de so loowi ɗum e guese Jambala ɗum ko windere nde fof yiyata ɗum noon amin jarno minen ne Ndendori TV mo Abbas Malal Abbas amin jarno katante leñol mo Agnam yaroyaɓe ko neɗɗo daraniɗo leñol mbatte hakkille ɓe ɓeɗo mawɓe amin mbiya on Allah jarama on jarama Abbas Malal Abbas mo Ndendori TV min calmini ɗum noon bandiraɓe onon fof on nani ko Pullo Kanté haali ko
yimɓe beltima hen sanne ɗum noon no mbiɗumi en jokkat tan so Allah jaaɓi ma en mbaɗo yewtere wonde ko waydani so tawi tan on jii yimɓene ka yimɓe ne gonti ene kaɓa ko moni fof ko place muɗum waɗi ko fotani wadde kono leñol so moni fof waɗi ko foti wadde tan yimɓe kaɓata on fof anda ko wawi waɗa ko wawi ko o ko heedi banggue technique dokki ɗum technique mum o ko kaalawo dokki ɗum haala muɗum oɗo ko kalis yo adu kalis muɗum yimɓe mbasa lorodir liggo leñol ngol yaara yesso so jii leƴƴi ɗi fof hande jeehi laabi mumen par ce que ko liggey waɗi noon neɗɗo so tawi janggata ko liggota ko yaata hay nokku o yaata sa leƴƴi hande jeeɗi heedi ene mahi certificat ji ene mahi audoji ene mahi n' importe quoi ɗum ɗon fof mana ko gandal waɗi baba murtuɗo mana ganduɗa hoore maɗa wi gandal mabɓe jeehi ha tottiɓe ɓe tagui gortu heddi koɓe taga gaynako fano ibrahima kan am noon ɗum ɗon noon ɓe tagui gortu aɓena taga gaynako enen tagui min mi jaɓani wiyede en mbaɗani haydara en ganda haydara Aboubacry Kanté wono pullo Kanté weedu bosiyaɓe waɗi créé télévision mbiyeɗo Thiali Diaka kañum e goho muɗum ɗum noon bandiraɓe fof yo wattu waɗi créé ɗum wawa